On calminama bandiraɓe tedduɓe, on juurama, on beltanama. Eɗen ɗo hande ñande 5 lewru sappo ɓuru hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi, le 5/10 mois 2022. Canal men kesal woni So Pullo TV. En dokkeno bandiraɓe fodore wondema en ngar kalanen ɓe luwa mbo Allemagne yaltini ngam addude golloɓe walla kam yidde fodde golloɓe woni fitiram golle en ngara janta e mabɓe ballaɓe gollude tawno e mankira golloɓe no feewi e nder ɗo e duuɓi 5 garoji ko ɓuri ujunnaji 5 ko ɓuri million ngaji 5 almannajo en yaha retraite e manka golloɓe ɓen kadi so jeehi kadi eɓe kaaje e lomtotoɓe ɓen de tawno leydi Allemagne faggudu muɗum ɓuri leyɗele Europe ɗe fof. Ko Allemagne woni numéro gidano ngam hewde doole bangal faggudu. Ko ɗum taki eɓe jogui faggudu mawndu ko jooɗi golloje mbaɗate hen. So jooɗi ɗe manki faggudu o yanat. E kadi yahoɓe retraite ɓe ko leggotoɓen jooɓa lempoji ɓe ko ɓen ballata ɗumen daña lempoji e ko leydi ndi golliri hoore mum e ko yaaɓe retraite ɓe joɓate ko. E ɗum no mbasen jutnade kala e moɗon jiɗɗo heɓde kabruji laaɓɗi taw koye ɗemgal fulfulde yo waɗ like waɗa partage vidéo e saa fof ma en mbaɗa vidéo ji kala ko hisɗi kadi e luwaji he kadi kalnen bandiraɓe ha tengte miñiraɓe mawniraɓe wonɓe Afrique leyɗele meɗen Afrique to nanowo pular woni hayso a wona pullo. En calmini kadi fulɓe windere fof ha tengte fulɓe Sudan, fulɓe Sénégal, fulɓe Mali, fulɓe Mauritanie, fulɓe Laguine e ɗo ha fulɓe Tchad e kala ɓi pullo woni salminama juurama. Hay an nanowo pular aɗa wawi hutorade aɗa wawi dañde nafoore e vidéo he. Mbasen jutnade hen tan garen e luwa Allemagne bangal yidde heɓde golloɓe. Oɗo luwa ko ɓooɗo seeɗa ko yalti kono ha joni e nder oɗo dumona garowo eɓɗama ni laamu ngu ɗo keso wi ma waɗ feere kadi yafna ɗum ɓeyda ɗum newnana ɗum bandiraɓe. Luwa o yalti fuɗɗi gollude ko ñande 1 lewru 3 ɓuru hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas woni 1er mars 2022. Sarɗiyeji muɗum ɗi gandanɗa hoore ma ko ma jomum heɓa ɗiɗo sarɗiyeji ɗo wawa dañde fartange nadde hen ngam heɓden arde Allemagne. Ko ardi fof yo taw jomum en jogui goto e ɗiɗo ceedantaji 3 tawi jomum jogui baccalauréat to leydi muɗum diplôme baccalauréat walla taw jomum jogui diplôme meccal taw ka janggoɗo meccal. So tawi ka maçon, ka menuisier, ka ferrailleur a jangi no foti fof a jangi e jangi meccal ngal e suudu janganirdu a heeɓi seedantagal. Sarɗi woni tataɓo o ko tawa an hoore ma aɗa jangi aɗa jogui shahada jami'iyya mbiyen shahadat baccalauréat woni ceedantagal baccalauréat go'o. Seedantagal janggoɗo meccal woni shahadat takwinul mihni. Tataɓo o woni shahada jami'iyya woni ceedantagal université. Ɗiɗo 3 taw aɗa jogui hen goto. Saɗa jogui hen goto a dañi goto e sarɗiyeji he. Sarɗi ɗiɗaɓo o ko taw an hoore ma to gonɗa to e leydi ma a jangi ɗemgal Allemagne a dañi diplôme kam ɓe mbiyata B1 woni B1 walla mbiya B2 ɗum ko to fannu ɗemgal Allemagne. So tawi a heeɓi ɗiɗo ɗiɗi ɗi kalmi goto e ceedantagal baccalauréat walla janggoɗo meccal walla ceedantagal université maɗa to leydi mon a jangi ɗemgal Allemagne hay dañi ceedantagal B2 aɗa jogui hakke jolnode to consulat Allemagne to leydi ma woni ambassade Allemagne to leydi ma ɗaɓɓa visa Allemagne bo lebbi 6. Visa Allemagne bo lebbi 6 o sa ɗaɓɓimo e ari a heeɓimo e nder lebbi 6 he aɗa wawi wonde e leydi he ƴewana hoorema meccal ƴewana hoorema liggey. Saɗa jolna ɗaɓɓude visa eɓe naɓnoma
taw an hoore ma e compte banque maɗa aɗa joƴƴinto valeur ujunnaji 4 euro eyyi tawa sa ari ɗiɗo ujunnaji 4 e nder lebbi 6 ɗi aɗa jogui ko ñamda aɗa jogui ko joɓɗa hen ko to mbalata kamɓe ballatama to banggal faggudu eyyi a wawa kadi sa ari ga kadi taw ko on visa adduma a wawa jolnude asile woni ko wiyete ko lujo sa jolni ɗum tan ina saabo haɓe nawtuma eyyi so tawi noon an jolnowo o duuɓi maɗa jottema 45 ndungu ene ɗesa sattude e ma eyyi ɓe ɓuuri yidde ko sukaɓe tokosɓe eyyi wasa jomum yeehi ha duuɓi muɗum goni 45 eɓɓede hen sarɗi goto tiɗnowo on woni fannu goto jomum heɓa tan ardirga to leydi muto tawno jangi ɗemgal Allemagne ngal ƴeewa site uji internet yiilo hen liggey taw ko société ga to leydi Allemagne jomum heɓan ɗum liggey ɓe ceññana contrat ɓe nelda jomum contrat to leydi muto jomum taw kadi ne waɗe compte muɗum 3,685 euro jomum ƴetta o mbo duuɓi mum jotti 45 mbiɗen jomum heɓa contrat liggey jomum waɗa compte mum 3,685 mbuɗu yahata consulat Allemagne naɓno liggey naɓno visa rokke visa mo lebbi 6 eyyi joni noon en jiiɗa jutnade vidéo he ɓaade vidéo men guidano mbaɗen tan no mbiɗen ni ɗiɗo sarɗiyeji guidani tan tawa aɗa jogui baccalauréat leydi moɗon walla aɗa jogui seedantagal meccal tawa ka janggoɗo ɗum ɗo noon bandiraɓe mbatte hen hakkille maçon pele walla menuisier pele walla ferrailleur pele walla plombier no mbawirɗa foof kamɓe e laamu e yiyande mabɓe kamɓe hayso woni an hoore ma aɗa wawi mahde galle ma mbaɗa foof plombier addata menuisier addata taw ko an maçon o waɗata foof ka maçon pele kono noon a ala ceedantagal kamɓe Allemagne naɓe ɓe jaɓanta on eyyi ɗo noon wonande neɗɗo mo gandanɗa hoore ma jogui meccal muɗum pele dokken yeru tan tawa ko Nouakchott walla Dakar gonɗa min woni ko mbasi to mami jaaha ƴeewa ene woodi toon mahaduji woni doɗe janginoje mecce en kaali Nouakchott mbiyen hono mahad Iqra en janginanno mecce ɗe mbayranmi ngara naata ɗon lebbi 2 janga ɗon lebbi 2 ta jangi ɗon lebbi 2 ɓe dokkuma shahada maɓɓe woni diplôme maɓɓe meccal ma aɗa wawno meccal ma jangi lebbi 2 rokkama diplôme ma ɗon woni a wawi taɓare ngal taɓal ɗum hanti a hittani ɗum bangi so tawi noon an ka janggoɗo tan université ha jaltuɗa université walla taw ko baccalauréat kaɗɗa ɗon a dañi sarɗi guidan o sarɗi ɗiɗaɓa o ko janga ɗemgal Allemagne ngal ha keɓa B1 woni B1 eyyi caɗele jangde ɗemgal Allemagne ko ɓuuri hewde e leyɗele to ambassade Allemagne woni ene heewi waɗde kursiji ɗemgal ngal mi anda tawi Dakar e Nouakchott ene mbaɗa so tawi woni bandiraɓe ene jiiɗi wallede ɗemgal he enen eɗen jogui coftal muɗum eɗen jogui kadi yeɗde mum fawade tan e ƴewde tan caɗele ɗe ɓiɓɓe meɗen Afrique jogui caɗele gonɗe to men to ɓiɗɗo jibine tawa caɗele guuraɗe ene jogui caɗele banggal dañde liggey nafowo ene jogui caɗele bangeji foof so tawi woni an hoore ma aɗa yiiɗi firtude pewna avenir ma mbaɗa bina mustaqbal jeyid woni mbaɗa avenir ma ha feewa tawi aɗon jogui hen coftal bindene kam e commentaire uji he mbeɗa wawi waɗande meɗen darsuji ɗemgal Allemagne gila alphabet ha B1 eɗen mbawi waɗde ɗum so jomum waɗi hen contacté waɗi hen kadi intéressé jomum ene yiiɗi ene jogui hen belamma enen ko emen ballen jomum ha woda ko wawi hen yaha consulat ambassadeur maɓɓe Nouakchott walla Dakar walla Banjul to wawi wonde foof yoɓa seeɗa
waɗa examen, so waɗi examen heɓa diplôme muɗum bi uno. ɗum ɗo ko tawi bandiraɓe enen jiiɗi en mbaɗi hen intéressé yo bindu ɗum e commentaire uji vidéo he, mi janga ɗum. so mi dañi yiɗɓe seeɗa ha woni yimɓe samoɗo seeɗa yiɗɓe jangude, mbaɗen programme poɗɗoɗen jangde almami ɗo e canal men YouTube So Pullo TV. on calminama, on beltanama, ko wasde jutnade tan ɓaadi ko ɗum vidéo guidano ha ƴeewen bandiraɓe tawi ene mbaɗi hen intéressé. on calminama, on beltanama, kala to gonɗo yo jaam wonɗo on. on jiiɗama on kursinama ko musidɗo mon Oumar Amadou Kiri, yo jaam ñallu. so ñalli kadi yo waal, so waali kadi yo hiir. on jarama.